weltinirɓe so kala maɓɓe mayɗo ko juulɗo ko aljanna fay wa qala Musa wi rabbana joomi amen innaka no an atayta a rokkino fir'auna wa mala'ahu kañum e dental mum a rokkino ɓe zinatan cuɗari wa amwalan e jawɗele fil hayati dunya e gurdam aduna a rokkiɓe ɗum rabbana joomi amen dokkirɗa ɗum ɗo fir'auna ko li yudillu nga haɓe majja an sabilika ga diine ma tawde ko noon an rokkunoɓe ɗum ɗo nde wonno Allah tabaraka wa taala o jaɓata halkude neɗɗo so wona neɗɗo o bonna nema makko Musa noon nde andi hankanti fir'auna bewi lamma ra'a fir'auna wa qawmahu ɗagaw wa bagaw walam yanqadu lil islami o yi fir'auna bewi kañum e wondiɓe mum murti ɓe ɗowtoraki l'islam wastamarru alal kufri ɓe gudima e keferu wol inadi e candallago ja'ahu l-iznu min allahi biddu'ai alayhim hankanti noon aywa Allah yamirimo yo huɗɓe wa qaddama noon kanko Musa o ardini noon sababat du'ai sababu du'a o ko addanimo hudde nde holko addanimo huddeɓe huwa badru na'ami ko bonnude nema mo Allah rokkuɗomo o bonni ɗum waɗani ɗum Allah idu huwa min a'dami al-ma'asi al-mujibati li ghadbillahi nde wonno ɗum ɗo Allah rokkuma nema mbasa huccude e mum koye goofi ɓurɗi mawnude ɗi Allah ganduɗa waɗɗini e ma tikkere mum e ɓorde nema mo rokkuno ma saabu Allah rokkirarima ya murtu o rokkirma ko ya yettuma kanko Allah joni noon o rokkima sa murti alay saago hankande o andinma ko gonnoɗa ko kanko wanno o hadma ɗum wona eyyo joni noon Musa ari haalande Allah majjano kono Musa ne haala tan ha Allah kam ne andi Musa noon ardini ɗum Allah anda Musa waɗiri ni wonde ko murti o wi rabbana joomi amen idmis ala amwalihim momtu jawɗele maɓɓe Qatadatu o wi jawɗele maɓɓe ɗe e gese maɓɓe ɗe e gaweje maɓɓe ɗe e kanŋiji maɓɓe ɗi pop gonti kaaƴe dinareje maɓɓe e kaalisaje maɓɓe gonti kanŋe kanti kaaƴe ñeñaɗe sa yi cikkata masalan koko ñeña o yi ɗum ɗo fof wonti kaaƴe ɓale kanko Musa o huuɗi jawdi ndi wonti kaaƴe ɓale kaalisaje maɓɓe e gese maɓɓe e ndema maɓɓe fof wonti kaaƴe Musa wino rabbana idmis ala amwali Allah melsit jawɗele maɓɓe yeɗe gontu kaaƴe kanje fof wasdudu tinnu yornu ala qulubihim e ɓerɗe maɓɓe ombu hen ombode mbaɗa toon bedek taw ko moƴƴi natata toon fala yu'minu hotoɓe gonɗin hatta yarawul azabal alima haɓe jiya lefte musɗe Haruna miñi ko o wi amin kanko Musa o wi noon Haruna wi mi amin qala Allah wi mo qad ujibat ngande jabama da'watukuma duwa mon mo nodduɗon o fa musiqat amwaluhum hijaratan jawɗele maɓɓe pop mbatta kaaƴe o wi noon walam yu'min fir'aunu kadi fir'auna gonɗinani Allah hatta adrakahul gharagu ha mayde ngerƴimo hawa yooli Allah noon wi Musa an e miña o fastaqima poccoɗe e nelal ngal nelaɗon ngal wala tattabi'anni oto ndewe sabila alladhina lawol ɓen la ya'lamuna ɓe ganda oto keñuno ɗe yo ar ko mbimi mi jaabima ko mi jaabima kono hoto keño ɗe noon ɗum tagui noon Allah kañum ko moƴƴo wona wona Allah wimo jaabima yew ruwiya annahu makasa ba'daha 40 sanata ñande Allah wimo jaɓinde duuɓi capanɗe nayyi e mu Firawna yoolade sinno ko enen mbiyeten ko jaabaka o wi ko hoore heñode ɗum waɗa tan mbiya yo jaabe joni ni a wonani Musa dañata ɗum Musa wiyama Allah wi Musa direct mi jaɓi ko nodduɗa wi ko mi notimamama kono hoto heño noon imo wiya mo wona Musa on holko fayi ko wiide ko kalmi fof koko jaabete anne ko dañata ɗum aɗa daña ɗum aɗa daña ko annabi dañani Allah wi wa jawazna min taccin bi bani Israila en min taccini ɓe andi Allah tabaraka wa taala andi o jaabima duwa o kono noon jooɗori tuggude duuɓi capanɗe nayyi ɗe
ko hikma mo Allah andi waɗiri noon ko Allah tan andi ko waɗiri noon mbimi ko Allah tan andi ko waɗiri noon ko hikma kono ko Allah andi ko waɗiri noon ɗum woni wa jawasna min taccini ɓe bani israila wonande bani israila en albahara maayo maayo kalzum kanko Moussa kono makko ko 600 ujunere neɗɗo wonno ɓe jalti wuro ngo Firawna wattani en haqqille ɓe payi dane maayo ɓe kucci hedde jowguel en Moussa en ne ndewi tan jaari ko koyɗe payi banggue maayo tan payi hedde jowguel hankanti coynima maayo Firawna ne nele gure pop gure fof ndendi hankanti o wi inna haula ila sirzimatun qalilun ɓeɗo ko dentel seeɗa mbaɗi e kanti mbaɗi ko mette en hande jehen hankanti gabboɗen ɓe kalken ɓe garten Allah wi fa akhrajnahu anani min jaltiniɓe wona min jannatin wo uyunin wo kunusin wo maqamin karimin ƴew Allah ne waɗaɓe sabatas Allah wi min jaltiniɓe e sardinŋaji joɗɗi e cewle enen mbiyata pisinaji joɗɗi o maqamin karimin e bureauji ɗi ganduɗa ko joɗɗi min jaltiniɓe he min gabbiniɓe Moussa ɓe gartata bureauji noon jooɗi ɓe jogorani artude ɓe ngari noon hankanti haɓe paandi yimɓe anniɓe Moussa ɓe ɓe coynodiri hankadi ɓe jettaki ɗumen ɓen coynimama ɓe ɓe mbi aynal mahlas wal bahru amamana maayo nane yeeso men to holno ɓoccitorde hande kadi bone waɗi koye gaño men nana caggal men ewa masalan maayo nana yeeso men bone waɗi falamma qarabu nde ɓe malli maayo ngo awha Allahu ilayhi Allah wahyi Moussa an idrib bi asaka al bahra maayo ma sawru ma ndu fi e maayo he fadarabahu Moussa fi sawru ndu e maayo he fan falaga maayo ngo taƴi waɗi masalan anani de fodde pomuji 12 pom ɓe ndewi hen ɓe jeehi Firawna ari kañum ne ha naati ene wone puccu jerlu ɓalew omo wonde ujunnaje 300 neɗɗo 300 ujunere neɗɗo taw ko pucci ɓaleji hono puccu makko ngu ɗum ko 300 ujunere pucci keddiɗi ɗi goto anda no foti Firawna noon waɗɗi ko puccu ndimangu ɓalew eywa masalan Firawna wayno jeeƴƴo seeɗa ni eywa Allah neli Jibril yo tello joni tello do e jerlu urnina masalan anani de caggal mum puccu mu Firawna ngu eywa Jibril ɗon noon telli urnini caggal mum puccu Firawna ngu tan puccu Firawna ngu giwlori noon taw Mika'ilu ne caggal mabɓe wi ilhaqu jengita ɗe paye nder kamɓe fof ɓe naati nder ha mayde ŋerƴi woni wa jawasna min taccini bi bani israila en albahara maayo ne min taccini ɓe fa ataba'ahum heptiɓe Firawna wo junuduhu kañum e konuji mum Firawna heptiɓe bi bagayan e bewre wa adawan e gañgu hatta ida adrakahu lgaragu ha yoolayru heptimo nde o daari yoolade gaala o wi amantu mi gonɗini Firawna wini leeli e yaawi annahu ndeke oɗo Allah dey ndeke Allah o la ilaha annahu ko woni fi mi gonɗini ko woni fi la ilaha kando e rewede e gonga ala illa alladhi so wana on amanata bihi mo gonɗinno ɗum banu israila ndeke mi andi mo bani israila gonɗi on woni Allah ndeke mi jaɓi wa ana nde min joni minal muslimina koye jebbilaniɓe Allah jeeyani o waɗiri fodde laabi kewɗi beele omo jaɓane kono goram falam yubbal o jaɓanaka wo dassa Jibrilu fi fihi min hama'atil bahri Firawna do Jibrilu itti ɓakkere e nder maayo he wedde hunuko makko sappiti hen makhafata an yanalahu rahmatu nde wonno Allah ko moƴƴo ko jurmotoɗo so ɓooyi seeɗa ne wawi hutade mo jaɓanamo eywa Jibril noon yiɗa ɗum ƴetti ɓakkal wedde hunuko makko o deƴƴi Jibril wimo al ana ko joni gonɗinta wa qad asayta aw wofino qablu ko adino o kunta alatinoma minal mufsidina koye bonnuɓe jeeɗa a majjini fal yawma hande noon no najjika omo waɗa vibre de fal yawma hande anani fal yawma hande noon no najjika
min danduma min jaltinma e maayo ngo min jaltina hen min jaltira e maayo he bi badnika e ɓanduma ɓandu ɓoldu yalta taw ruhu ala hen litakuna beele aɗa laatano liman halfaka ɓen arayoɓe caggal ma gonana ɗumen aya tan hawnide fa yarifu gandira abudiyaka maccugago ma wala yakdimu mbasa wadde ala misli fiika hono ko mbaɗɗa ko min jaltin ɓandu ma ndu e maayo he ɓe jiɗ ɓe ganda ndeke a wona Allah o wi o hukiya anna jibrilu alayhi salam o wi ene yewtete no jibrilu atali fir'auna bi fatwa jibrilu addanino fir'auna namdal gotal o yetti o wi fir'auna ma qawlul amiru fi abdin nushi'a fi malihi fi mali mawlahu wa ni'matihi fa kafara ni'matahu wa jahada haqqahu wadda as-siyadata dunahu o wi fir'auna mboɗo jogui namdal fir'auna wi bisimilla kanko jibril o meeɗino tawde fir'auna e dow étage mum no jooɗi o ari e mbaadi babiraɗo tan gummiɗo guese tan ne ari ne jogui namdal o yetti o jooɗi sara fir'auna o wi min de mboɗo jogui namdal fir'auna wimi haal o wi namdal am de ko laamɗo holko kalɗa e laamɗo maccuɗo muɗum tawa maccuɗo o wuuri koye jawdi kalifa mum eywa hankanti koye jawdi kalifa he ñamata ko hen yarata ko hen holtata ko hen wuuri huude mum fof koye jawdi kalifa he wuuri joni noon rutti watti wiide kañumne ko kalifa no kalifa o wayni an no paamirɗa so tawi ko an ñawata holko ñawata e makko o addi kayidi kanko fir'auna fa kataba fir'auna windi yaqulu abul abbasul walidu bunil mas'aba kanko wiyete noon o wi jazaa'ul abdil khariji ala sayyidihi al kafiri ni'matihi jobdi maccuɗo jaltuɗo e kalifa muɗum jedduɗo nema jomum min jobdam e mum so tawi ko min gollata ko an yughraqa fil bahri ko yolete koye maayo taw ko maayo hango yara koreloɗe min ko ɗum ñawi jibril wi mo waɗa hen tampon ma ciññina pour mo kollu fo anda ko an yamiri o waɗi noon o siññini jibril mofti kayiɗo ñande o yoolide haade makko mudde jibril waɗi ni kayiɗo o hollimo wi ko an wino noon Allah toñanima Allah ñamminima yarnima hokkima cellal a watti wiide anne ka Allah mbinoɗa ko yoolede anna yoolama gasi goɗɗum ala ñande wonde kadi mbatta o kam wattata Allah wi min jaltinma e maayo he noon o wi ko addani ɓe yaltintemo e maayo he ko bani israila ne cikkitino maayde makko mbi o maayata nde Moussa wiɓe o maayiɓe mbi ala firawna maayata Allah wi yo maayo ngo weddimo dow weddimo dow ɓe gandi ko kanko tigui woni Allah wi waɗirini ko litakuna ayatan beele gona hawnide e teskuya ɓe ganda deke a warano Allah ka maccuɗo wa inna kasiran ay ko heewi minan nasi e gongolli makko an ayatina ga dalillaji gotimpago hattan amin la gafiluna ko welsidiɓe Allah wi wala qad bawwa ana wallahi min jippini bani israila en min jippiniɓe mo bawwa a jippogal sidiqin gogantago min gaddiɓe e Sam min gaddiɓe e Misra wa razaqnahum min garziqiniɓe min jibati e ñabbe belde fa makhtalafu be lurodiri a faame bi an amana ba'dun wa kafara ba'd a faame walla fa makhtalafu oyi be lurodirano kambe beedo adan ebe kawruno hatta ja'ahumul ilmu ha gandal wande Allah ko goto are mabbe ko den be batti lurodirde inna rabbaka jome yaqdi kanko woni nyaawo bimi Allah woni ñaawowo baynahum hakkunde mabɓe yawmal qiyamati ñalawma darga fima kanu koɓe laati fihi e mum yahtalifune ɓe luura koɓe luurata ko Allah woni ñawowo e mabɓe Allah wi an Muhammadu fa in kunta sa laatima fi shakkin aɗa e sikke mimma anzalna ilayka e ko min jippini fewdema to banggue qissaji ɗi ko qissaji ɗi min kalatama saɗa sikkitiɗi Allah wi fas'alil ladina namdo ɓen yaqra'una alkitaba janggannoɓe defte min qablika ko adima
namdo ben tawreta jam tawreta be namdo be fa innahu issaji kalan mamidi habituna indahum ene tabiti to mabbe yukhbiruka be kala ma bi sidqihi wonde aywa masala issaji di eden gogdi qala sallallahu alayhi wa sallam ne la Allah jabibe wi la ashakku wala as'alu Allah o wi Allah mi sikkitaaki te mi namdo tam الذي لقد جاءك الحق والله أري إما إغوانغا من ربك أمراد إجوامه فلا تكونن هطلات من الممترين كوي سكتي ولا تكونن هطلات من الذين أرجاء بين كذبوا في النوب بآية الله آية الله فتكون سكلات من الخاسرين كوي برتبه إن الذين أي بين حقت بين عند إن ودي عليه مؤمن كلمة ربك كونغول جوامه لت لا يؤمنون بين غنا غوم دينوبه ولو جاءتهم هيسا أدني بآن محمد كل آية كلا هاوني دي وهاوني دي بمنا غوغدنو به حتى يروا العذاب الأليم بنجي لفت مسلم الذي فلا ينفعهم حينئذ سبنجي دم نون نفتا فلولا كانت قرية على يو ورو على ورو آمنت غاندودا ene gongdini ko adi leptede dumen fa nafa'aha nafi dumen imanuha gongdingol mumen illa qawma yunus sawana beedo dey lamma amanu ne gongdini ni jilefte beedo dey kam kashafana anhum min kunci gama be azabal khizi lepte de ganduda ko gacce fil hayati dunya e gurnam aduna beedo dey min gittani dum o wi ala wuro yo wuro e wongoy aduna he ngo lepte garata ha tima e mumen ndutto gongdina Allah lette de mbasa yettade dumen so wana beedo dey nde gongdinno lette ngari jime mumen nde gongdini be kam tu gongdingol gol nafibe sabu Allah wi min gitti lette de kono kay wuro foy aduna he go lette ngari ha time mumen so mbi min jabi Allah jabata bone wadi tan hankali wana dum adana en bone enen wana en jari hendude wara yimbe gonane biidi gadde sadak bone wadi hakasi ko asara gaddete so na do bonna gaweje mo sadak so wada do jogori jabete ni sadak kay halte ko gila bone wada adon punta Allah sadak ara bone wada ha gasa biyon gadde sadak min gaddani yo hendu naw en cek so don cek so don jabira kay ko gila hendu arani yo hendu naw min la kara yodu war min an kaddi kay bin gaddani sa gadde sadak ko nafar don hankal sada kay adde gila bane wadani sada tubana Allah kay gila bane wadani batta bane wada bada biya be do tan dañi dum Allah yuko be tan ala wadbe dañi dum yadun he wiyama annabi Yunus onela no koy temedere neddo temedere ujunere neddo walla ko buri nde onela e mabbe kambe fof be celi o wiibe non Allah wi ma lefte ngare mon jango o yehi kanko annabi Yunus o yalti wurongo be tubani Allah caggal makko Allah nangi lefte de haati arde tawo yi lefte de paandi mo wurongo Allah wi mo yoruto to wuro to ya rutto an kanti ya be jabi Allah rutto mabbe o wi ala kanko o famani dum sabu kambe nyaawoje mabbe kala pendo warete joni no haalani be so tawi wonti fennane be baran urtota ko o jele lana be ji hakkunde maayo lana ka dari mallahuji di hono awjawbe be be bi kaado lana de gofdo Allah nane makka num woni aada lana ka kala gofdo Allah walla kaajido khalifa mum so joli e lana he lana ka darot de ka ari ha kun tewruma tan ka dari be bi gaajido khalifa mu ene lana he be badi kuraaji kurayane Yunus be beddi Yunus e ndiyam lingu modimo woni Allah fa nabazanahu bil aray o huwa sakim fami yimbe be ko hefere be gonno kambe non de annabi Yunus haali be wi be lette de wuro ngo ko niina wi wiyete ko niina wi non wuro ngo wiyete ton be gonno nde o haalani be non o wi ma lette ngare mabbe subaka jango en bi jeewen so tawi o waali do tan paamen en dañi o ko haali ko wana gom so waala don non paamen en dañi bon be bi non nde ya jamma tan o yehi be jiide be jiitani mo be ji lepte de ngari hankade ha time koye mabbe ha no kom tuno pundi aywa masala hippirta comcol ni wuro ngo halkaare hippiri non wuro
on saha non نعم kambe fof نعم be pelliti tubande Allah نعم an ganti ko rulde balere نعم timi e mabbe falamma ra'awul azaba ay ganu bil hilak نعم nde be ji lefte de hankadi be janana hankadi bone wadi نعم fadalabu nabiyahum yunus be jeewo annabi yunus falam yajiduhu be jitani dum نعم faqazafa Allahu fi qulubihim at-tawbata نعم Allah jetti tubu buya wedde berde mabbe fa kharaju ila sahara'i bi anfusihim wa nisa'ihim wa sibyanihim نعم ودوابهم نعم الله يا بنجلتي بايلاد بنجلتيني كوي مابbe e rewbe mabbe e cukolon mabbe e daabeje mabbe be borni comci baleji be peññini limanagal e tubande Allah wa farraqu bayna kulli walidatin wa waladiha goto fo ben cendu be bingel mudum jawdi serda e bikkon yimbe cerda e bikkon fa hannal ba'du lil ba'di goto en fo yidi yide goddo bikkon ne ngoya yummirabe ne ngoya sawtuji pop ngulli gotol wata darru ilayhi be lorlikini fewde Allah be bi amanna bima jaa bihi yunus min godini ko yunus wi ko wa tabu ila Allah be dutti fewde Allah wa akhlasu niyyata be labbini anniyaji mabbe farahimahum rabbuhum jom mabbe yurmi wastajaba du'aahum Allah jabi du'a mabbe wa kasafa ma nazala bihim min al'adabi latti jippino mabbe Allah hunci ba'da ma adallahum tagandi lefti de masalan anani de ngari ha battinde dow mabbe wa kana zalika yawmul ashura nyane hen ko nyalawma sappo haran wonno nyane hen ngari ko aljuma ibnu mas'ud wi de be tuubi de ha be jehima ha be jetti tuubu buya ha so tawi neddo arina e ngesa ma itti don hayre joomu ittu ya hayre de eles dalla mudum nawta ngesa ma wiya wonde kanyum ittino ton hayre ya yafo dum wiya man lefte de ngehi ha jane mabbe kambe fo masaw ila shaykhin min baqiyati ulama'ihim gando goto nayejo ene heddino e wure he kambe fo be payton andi nayejo no hulbini no fe nayejo hayso ala gandal ene soodi gandal nayewmbu andi nayejo go andi wuro wot lamdo goto say o meedino yidde warde sagataabe wuro fof o noddi sagataabe be o wi sagataabe be kala nayejo gondo e wuro he yebe mbar dum haalaba gondo e diwan he fo yebe mbar kala nayewel ngel be tawi tan debbo e gorko be kirsa ha nay won fo ngasi ha heddi gotel be ngare nayewel gotel be mbi dum minen de ko lamdo wi kala nayejo min jiyo min bar o wi ngare gay mi haalana on onan arbe ambe mi haalana on feere tan bason wardo mi wada ko kala mi on seed e bi bismillah hal o wi biido on yon bar nayebe o wonko fewjanta on joni min ngare mofto e kam itte kam do e diwan he pop na won mi bange goddo mi wona ya to so tawi masalan o haalani on ko jogori haalande on ko ngaro mi haalan on no biron be ndoni nayewel be jolli dum laana be taccidi fa nere walo be moftoy dum ton nayewel fayi nere nan ton leli an kanti nayewel yitetaake be jeyi be ongi naye fo be bari ha laabi heddi kambe sagataake be ngare lamdo wi min de mbodo joge mon haaju te haaju o kala mo wadani dum mi wara dum e bi bismillah mbodo jogi galle hakkunde leyde asaman nyibonon mi hen tugaaji so tawi on badani dum ko mi baro on hakkunde leyde asaman non holno tugwal nyibortodo wana ko yidde warde yimbe tan joni non kambe moftoynobe naywel be dawani naywel te nere wala be kala dum halaka nayewel ngel wiibe kanko ko kalano on ko ari so on jehi so on pini kocce kabirde won ngaron daro don mbiyon yo didan on do galle o haadata so haalani on nyibot so wi o wawa wadde mbiyon on on mbawa darnude gasi ko dum tan o yinno wadde ko dum tan dum ko haqqille yitata dum joni non be ngari tan suwaka be dari e yeso lamdo wi ayba bismillah nyibe o wi ara be mbi min gandado haadata didantu min kay o wi wonnayeje heddi so nayeje hedda on gala din haggillaji on nayeje ne nafana fe be do ne ngandi hende repay ko nayeje be do ne ngandi wuro ngo be ngandi hankandi bone wadi be jogori ko mayde masaw ila shaykhin be payto nayeje goto min baqiyati ulama'ihim e kedde nayebe mabbe faqalu lahu be mbimo innahu qad nazala bidal azab joni kam lette jippima e meden fama tara hol ko jiida hol feere ma qala o wibe qulu onon fuf biye so on jehi biye ya hayyu hina la hayya ehe ma gurdo de gurdo ala
ويا حي يحيي الموتى إيه ما غوردو غورتينو مايبه ويا حي لا إله إلا أنت إيه ما غوردو دويتede e gonga ala so wana kambe fo faqalu ha be kali kongol neejo haali god de be bi non fa kashafa Allahu anhumul azaba Allah itebe lettede ay neejo nafi wa mana ul azaba wa mana u ilahin be joddina ha yeso an wa qala الفضيل بن عياد أبي كم بفوق بي اللهم إن ذنوبنا قد عظمت جومي أمن بكتو جامن دي مونين وجلت بيني وأنت أعظم وأجل آن نمبري مونود آن بري فنج ففعل بنا ما أنت أهله آن الله waɗe amen ko kanduɗa wala tafal bina ma nahanu ahluhu hoto waɗe amen ko min kandi andi neɗɗo handi koye fiyata cakke jogo ɗum Allah noon handi ko yurmede Allah waɗe amen ko kanduɗa ko hoto waɗe amen ko min kandi en gone funtude Allah wona hay sone andi ka kam Allah kam jaɓa funte فلما خرج يونس جعل ينتظر العذاب فلم ير شيئا فقيل له ارجع الى قومك ني يونس يلتي ها تياغال وور pour en yehu pour wodo ko yalti dari en ƴeewa hunde bele lefte ma jippo wuro go yani haydara o wiya rutto fa o gala o wi kanko yunus wa kayfa arji'u ilayhim fayajiduni kazzaban holno tuttorto mabbe taw kon peno wa kana kullu man kazaba wala bayyinata lahu qutila minen sariya amen kala pendo so tawi ala seedi ko warede fan sarafa anhum o durni ga mabbe o yehi fa nazala fi safinatin o jole lana falamma balagha wasadal bahri lana ka yetti hakkude ma waga fat kadari wa kana min aadati en jogino e aadaji mabbe non anna safinata lana ka la tagifu il darta ko illa idha kana fiha abdun abigun so wana taw maccudo gaajido Allah ene lana he fa darabul qur'ata be badi kuraje fa kharaja ala yunus kurayene yunus e werlede ndiyam fa algahu beddimo fil bahri e mayo go faltagamo hul ahutu lingu toddimo modimo kanko annabi yunus fa nada fi zulumati o noddi to der nibeto nibbere mayo nibbere reedu lingu nibbere biwol lingu o noddi ton holko wi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin o haari ngol kongol Allah ala yataade ma to dum wayni beddini fo Allah tan nani ton Allah ala nanataade fastajaba Allah nidaahu Allah noti noddan mo ko akhrajahu min batnil huti Allah yaltimo lengu reedu lingu hu da'ifan kolon fa ambata Allah alayhi shajaratal qara'i ledene biyeni Allah funnani mo don waraja ila qaumihi wa kanu yaziduna an 100,000 be buri temedere ujunere neddo non be beydi he o arte mabbe be belti no feewi e gartugol makko wa ahabbuhu wa amanu bihi be jidi mo be gongdini mo fahani an liman raja ila maulahu bela wodani duttido e khalifa mudum wa nadima ala ma janahu nimsiti kala ko wanno sabu fa inna Allah yaqbalu tawbata an ibadihi Allah ene jabana tububu e jiyaado mum wa ya'fu an sayyiati Allah ne yafo bakkatuji wana allawi anani wa matta'anahum min dakhmiti be ilahinin dumunatan min daccibe be ngu jokkeddi anani allawi walau sha'a rabbuka jome so welanom la amana ma gondinanno man fil ardi ben won be leydi kulluhum kambe fof jami'an dendangal so Allah welanoma hay goto wonta kefer allawi an muhammadu afa anta tukrihun nas yati ala wawi wawnude yimbe be kambe fof hatta yakunu mu'mina be ngona jul ada wawi dum wat wa ma kana li nafsin hananani fittandu kay an tu'mina billahi de gonginta Allah illa bi iznillahi so wana wonda yamirore Allah wa yaj'alu rijsa Allah wada lepte ala alladhina ben la ya'qiluna be ngala haqqillaji qul wi makana be unzuru ndare ma za fi samawati den hunde wonde asamanuje wal ardeliti ndare kawni de gonde asaman tindinor dum gotim pago hattan Allah ndare kawni de gonde leydi e won tindinor hattan gongi hattan Allah wa ma tughnil ayatu wan nuzuru non an qaumin la yu'minuna allahi wa ma tughni nafata al ayatu kawni de won nuzul e jertinobe hono annababe be nafata an qaumin gayimbe la yu'minu be gona gogdino sa wajibe be de pamata fa hal yantaziruna allahi be pandaki e ko be pendan mako be pendaki hen e ko be pendan mako be pandaki hen illa misla sawana yiru ayyamil ladina nyalawmaji ben khalaw benno be min qablihim ko adibe uli be fantaziru pandude dum innino min ma'akum wonde modon minal muntazirina koy fandi allahi hummanu najji min dandi rusulana nelabe amen wallazina amanu e ben be ganda enen gongdini Allah min dandi be lette allahi kazalika dandude be lette de haqqan e gonga alena e dow hoddiro amen nunjil mu'minina ene waddi e dow hoddiro amen dandude julbe allahi qul wi ya ayyuhan nasu he modon makkanat in kuntum fi shakkin so tawi on gone sikke min dini e dina wonde ko gonga gandede fala abudu min mi rewata allazina no ben ta abuduna be de woto min
dunillahi ko wana Allah walakin min kay a'budullah ndewan mi tan ko Allah anani de alladhina on yatawaffakum mo ena tama pittali mon ko umirtu jamirami kay ko an akuna yumilatu minal mu'minina e gongimbe wa qila li wiyanami kay an agim wajhaka ñimnu yeso ma ñimnana li dini wonande dina hanifan ene oñi fewde dineji pop wala takuna fewde dennanga en oñi gaga dineji fewde dine pocci wala takunanna hotalato minal mushrikina ko rewobe jalangeji jeeda wala tad'u hoto rew min dunillahi ko wana Allah ko mala yanfa'uka ko nafata masari bi dum wala yadurruka lorlata masare wani dum fa in fa'alta zalika sa wadi dum fa innaka an izan on saha min adh-dhalimin koy ton be jeeda allawi wa in yamsaska Allahu bi durrin so tabi Allah memni ma lor mudum ko wayna basal en nyaw en fala kashifa lahu kuncho ala dum illa huwa sawana kan so addema basal baw itude so rokkima nyawhol baado itude hay got hay sarin kima docteur nyaw asellata wa in yuridka bi khairin so muyeni ma mojjere kay fala radda li fadlihi dunyo wo bural makko so ngalaw yidan ma won baawdo hadde yusibu bihi Allah no rokka mojjere mum man yasa o mo wala min ibadihi jiyabe mum o huwal ghafuru kanko woni jafotodo arrahimu jurmuto kul wi ya ayyuhan nasu ehe modon makkanabe kad ja'akumul haqqu aremon gon min rabbikum marade jommon gande famani hitada kala mo fewi fa inna ma yahtadi li nafsihi ko fewi ko koy mako artat ومن ضل مجنون فإنما يضل عليها كو مجكو كوي ماكو أرتر وما أنا وناني من عليكم من بوكيلكم وكيل مي واونو يوم بيو على ودي مي كو حالتي واتبع الله ريو ما يوحى إليك ووحيا فيودي ماكو ريو دوم واصبر من كالا كو كالدا من كالا كو بانما من حتى يحكم الله ها الله نياواي مابbe ko yidi وهو الله نون خير الحاكمين دندانgal be en nyaawa Allah woni buru nundude fas wagar sabara non Allah non kanko ne la Allah umuni suratu hud makkiyatun ko makkane jippi aaje de ko temedere e aaje nogas e tati bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah alif lam ra Allahu a'lam bi muradihi bi zalika Allah de andi muyani mu e de do karfeje haza de deftere kitabun ko deftere uhkimat ayatu ene nyenya aaje mum ene yodi maanaji mum humma fussilat Allah wi deftere ne sernira nyaawoje e qissaji e wa'zuji millatun ummarade hakimin nyenyude e golle mum khabirin kumpitido on non sa anda dum ko Allah o wi al ako wone deftere Allah ta'budu wande hoto on dew illa Allah so wana Allah innani no min lakum wanande on minhu ummade on Allah poddo rewede o min ummarade on nazirun komi jertino on so on jeddi e nadde jeygol wa bashirun komi beltino on e nadde aljanna so on gongdini jamirami wa anistaghfiru rabbakum ko yo on imsino joomon summa tubu duttodon ilayhi fewde makko kanko Allah tabaraka wa taala son badi non yumatti'ukum ko dakmita on e aduna he mata an dakamme hasanan mojjo ko arzike mojjo ila ajalin fewde lajal musamman innangal mayd wa yu'ti rakata la khara kulli fadli kala jom golle mojje hokke fadlahu jobdi mum wa in tawallaw so on dunkitimo on calima fa inni min akhafu alaykum bodo huli e mon azaba lefte yawmin yalawmo mo ganda kabirin ko mawdo yawmal qiyamati ila Allah ko fewde Allah marji'ukum woni ruttorde mon wa huwa kanko Allah onon ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan anani allawi ala ko non innahum kambe yasununa sudurahum ebe kofa masalan berde mabbe ebe masalan li yastakhfu minhu pour be ciudo Allah be gona jettude masalan be tiggo be bi'e be ciudo Allah ala ko non allawi hina yastaghthuna siyaba hina yastaghshuna sahande be ciuddi siyabahum chomci mabbe de Allah wi ya alamuni andi ma yusirruna ke be ciuda to der gude to sa suddima darab ma hebi der Allah wi ko batta ton fo mboda andi wa ma yu'linuna e ko be penyinta fo mboda andi Allah wi se ndeke wadde ala ko nafata sa suudi man ala ko nafata mo ganda sa dangini man andi sa suudi man andi dum kay danginata innahu Allah mo ganduda baado ni o do alimun ko gandudo bi zati suudi ko wone ber gandudo ko wone berne ne majja ko wone der wudere dum non sa yidi jalta wudere ne bada ko bo ngam Allah ne andi tan sadaqallahu العظيم يا صلاة الفاتحة